Kanko woni galo on. Ko heddii kon fof ko waati ɗum. O waɗi noon fannin kama Ibnu Aadama no hatonjinni. Tawa haa jooni mo hatonjinni, haray ko waati. Woɓɓe no hatonjinni e jawle, woɓɓe heɓiiɗe no hatonjinni e cellal, woɓɓe heɓiingal no hatonjinni e juutugol balɗe, kañum e sécurité, woɓɓe no hatonjinni e ɓiɓɓe, woɓɓe no hatonjinni e laamu, woɓɓe heɓii laamu ngun hino faanaa luttugol. Mo kala e situation mum no woni ko faanaa, alaa timmira. Ko ɗum waɗi Allah noddi fof, o wi'i on fof ko waasi. Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Tawi ko onon yo yimɓe, ko onon tigi woni waasi ɗum ɓen. Tenen ma senngo Allah subhanahu wa ta'ala. Ko on waasi ɗum, ko on hatonjini. Si tawii noon yimɓe ɓen e anndire millionji dollar, e anndire e otooje, kañum e jawle ɗuuɗuɗe, e cuuɗi, e teereji, e ngaluuji, e kaŋŋe, e jaama. Si tawii ɓee ɗoo noddaama, wi'aama ko on tampuɓe, lanndal haray wi'a, ko hombo non heddii? Allah wi'i, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ko kanko woni galo. Ko kanko woni galo. Ko kanko woni hatonjinna. Kanko woni gaynanɗo hoore mum. O wembi yimɓe ɓen kon fof maamini ɓe si ɓe heɓay. Kanko o wi'i ko o jogitiiɗo ɗum. Allah wi'aani ko o lanɗo boy. O wi'i, "Qulillahumma malikal mulki." Yani, ko kanko woni ko hertori, heerori, woni ko jogitii ko wi'etee laamu. O feƴƴi woni ko lanɗo, ko laamu ngun o jeyi, o jogitii kam. Ko wi'etee laamu kon o jogitii. Qulillahumma malikal mulki, tu'til mulka man tasha'u, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, wa tu'izzu man tasha'u, wa tudhillu man tasha'u. Biyadikal khayr. Ko an woni joomiraaɗo laamu ngun. Hiɗa okka laamu ngun mo yiɗuɗaa okkude. Ɓuri moƴƴude firugol ɗum ɗoo, hara a taƴaali, hara a wi'aali, hiɗa okka laamu mo yiɗuɗaa. Wi'u hiɗa okka laamu mo yiɗuɗaa okkude. Tu'til mulka man tasha. Hiɗa okka laamu mo yiɗuɗaa okkude laamu. Si wonaa hiɗa okka laamu mo yiɗuɗaa. Ka Allah yiɗuno Firawna, si okki mo laamu. Kono o yiɗuno okkugol mo laamu. Won noon aaya o wi'aani tu'til mulka man tuhibbu, o wi'i ko tu'til mulka man tasha. Hunaka farqun bayna sha'u wa tuhibbu. Hiɗa okka laamu ngun mo yiɗuɗaa okkugol laamu. Hiɗa jattitana laamu mo yiɗuɗaa jattitande laamu. Hiɗa teddina mo yiɗuɗaa teddinde. Sabu no woodi yimɓe ɓe Allah teddini, kono hara o yiɗaa. Kono hara mo teddini. So wii ko wiyetee kuufana kuu. Kuufana kuu, ka kuufana kuu yaaka no hatti ɗon. Sa biitaga waɗaali ko moƴƴi. Biitaga miijaaki ko moƴƴi. Biitaga wonaali e ko moƴƴi. Allah no bagora sifa ɓen teddungal. Sa si ɓe yaltitii fof wiyay Allahu Akbar. Sa si ɓe yaltitii laawi woncitete. Kono hara ko kuufana kuu ngal degré hatti ɗon. Kono Allah yiɗanii ɓe ngal teddungal. Wa tu'izzu man tasha. Wa tudhillu man tasha. Hiɗa jaasina mo yiɗuɗaa jaasina. Biyadikal khayru. Ɗum ko aaya o wii ɗon ko biyadikal khayru. Ɗum si ɗaɓɓitaama e Qur'aan. Aayeeje artuɗe e telen ma ɗen mbanni e ko ɗum firi ko. On taway ko mawni ino e nder biyadikal khayru. Biyadikal khayru, ay al khayru biyadika. Ko wiyetee moƴƴere ko, bi dukhulil alifi wal laami fi kalimati khayr. أصبحت هذه الكلمة معرفة. No woniri non ɗum, mi yahi ka alkhayru. Denndaangal ko wi'etee moƴƴere ko fow, ko e junngo maa woni, yo jooma. Ko wi'etee kon cellal, ko wi'etee kon jawdi, ko wi'etee kon jaamu, ko wi'etee kon laamu, ko wi'etee kon teddungal, ko wi'etee kon ɓiɓɓe, kala ko ibnu Aadama heɓata ka hoore leydi ɗo, tawa himo weltori, tawa o yiɗaa yo ɗum fuuto mo, mo yiɗi duumotagol e ɗum, ko ɗum ɗon fof wi'etee alkhayr. Ɗum ɗon noon, ɗum ɗon ko e junngo makko, kanko maccuɗo seniiɗo tagugol ɗum ɗon ni. Hay e gooto heɓaali ɗum. A hulaali Allah subhanahu wa ta'ala, wonɗaa waliyu dewo, haa annduɗaa ka hayru woni. A wonaali banndi yedduɗo Allah, ndureejo, mbileejo, kala alhaali no siforiɗaa, haa annduɗaa ko Allah faandii ko wiyetee khayru bokka on. Alkhayru on ko arsikaaji ɗi, kañum e cellal ngal, e jaawu on, e duuɓi ɗin, e laje ɗen, e maloore nden, ko ɗum ɗon fof wiyetee alkhayru. Allah wi'i ɗum ɗon noon, ɗum hino e junngo makko. Tawi hay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, on kalimatu khayru ɗon, nden moƴƴere, himo ƴetti ɗum mari e niveau makko, e ganndal makko. Allah daali, "Alimul ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahada." Ko kanko woni annduɗo mbirnanɗa. Ko faandaa kon kalimatu ghayb, si Allah wi'i ko wirnii kon. Ko ɗum woni gunndooji ɗi, laamu ngu, arsikaaji ɗi, laje ɗe, moƴƴereeji ɗi fof, wonde ko ɗum o faandotoo wi'ugol al ghaybu ko wirnii kon. O yi'ay aaya geɗe ɗe. Tawa nii kalimatu al ghayb hino ƴetta cellal e yaajeede e jawdi e laamu e teddungal. Kalimatu ghayb hino yaada direct e kalimatu khayr. Hiɗe lontondira, hiɗe firindira ka Qur'an. Jooni noon, seedee wondema ko faandaa ghaybu no faandee jawdi e cellal e laamu e moƴƴere e ɓuttu ɓernde e ɓiɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah daali ka Suratul A'raf, "Law kuntu a'lamul ghayba," hara miɗo anndunoo ko wirnii, "lastakthartu minal khayri wa ma massani." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah daali ka Qur'an, wondema Nelaaɗo on maaki, hara miɗo anndunoo ko wirnii. Hara miɗo anndunoo ka jawdi woni. Hara miɗo anndunoo ka cellal woni. Hara miɗo anndunoo ka nawnaare pentirte. Hara miɗo anndunoo ko piggal pentirte. Miɗo anndunoo ko heege pentirte. Hara miɗo anndunoo ka cellal woni e jawle ɗuuɗuɗe. Ƴette ko Nelaaɗo, "Lastakthartu minal khayri," mi ɗuɗɗinanayno hoore am. Mi ɗuɗɗinanayno hoore am jawdi. Mi ɗuɗɗinanayno hoore am ɓiɓɓe. Mi ɗuɗɗinanayno hoore am cellal. Mi ɗuɗɗinanayno hoore am laamu. Sabu tabi'a ko tageede Ibnu Aadama no jogondiri e yiɗugol ɗin piiji ɗo. Ko Nelaaɗo wi'i, "Lastakthartu minal khayri," mi ɗuɗɗinanayno hoore am moƴƴere. O wi'i kadi, bone memataano lan. Mi weedatanooke. Lebbi tati sakkinaaka ka makko. O fiyaama yawmu Uhud, haa yoga e ñiiƴe makko ɓora. Ɓiɓɓe makko njeego, o surririi ɓe gooto gooto. O accataano ɓen fof maaya, kanko kadi mo yiɗi ɓiɓɓe. O accataano o weele haa wona lebbi tati defaaka. O accataano o fiyee yawmu Uhud. Kono o wi'i o anndaa, "Law kuntu a'lamul ghayba," jaka o anndaa. Si Qur'aana wi'i ghaybu, heɓay maanaaji. On ghaybu ɗon, ko ɗin arsikaaji woni ko faandaa. No woodi non ghaybu mo kanko Nelaaɗo o anndi, mo Qur'aana tabintinni himo anndi. Allah daali, "Wa ma huwa alal ghaybi bi danin." O wonaali mo no suuɗa ko wirnii kon. Uridal wahyu huna. O wonaali mo no suuɗa ko wirnii ko. O wonaali ɗon kalimatu gaybu o, ko wahayi o, ko jippinaa e makko ko. Ɓay ɗum ɗon kadi ko wirnii, hay gooto yiyaali wahayi, anndaa couleur muuɗum. Kono non, kanko mo anndi ɗum ɗon. Wa ma huwa alal gaybi bi danin. O wonaali mo no suuɗa wahayi on ko jippinaa e makko ko. Ko on gaybu ɗon kadi, on wahayi ɗon kadi woni ko ittintinnaa ko Allah wi'i si wanaa ko. Alimul gayb, fala yuzhiru ala gaybihi ahadan illa man irtada min rasulin. Si wanaa on istisnaa ɗon, ko Allah faandi ko wonnema ko mo kala mo Allah welaa e jiyaaɓe makko ɓen o waɗi nelaaɗo, on gaybu ɗon o heɓay seeɗa ko wi'etee wahayi ko. Ɗum ɗon non si heɓike, waɗante kadi gardiñeeji, fii ta wippe, fii ta goɗɗo goo hendotaanaa kanko hendotonoo, fii ta goɗɗo wowlutaa hewtaali ka wowletee. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Allah subhanahu wa ta'ala o daali wondema on wahayi ko ittintinni ko jonnata annabaaɓe, o waɗay malaykaaji yeeso maɓɓe, malaykaaji ɓaawo maɓɓe, ko ayna wata seytaaneeji wippo ko tippinaa e maɓɓe kon haɗa ɓe yotti. Fii yo taguɗo on anndu wondema ko bel ko ɓe jonnaa kon tigi yottinaa. Ko waɗi himo huuɓini anngal bel ko o jonni kon. Si ɗuytike o annday, si ɓeydaama o annday. Nder ɗin ɗon moƴƴereeji, ɗum ko wi'etee cellal, ɗum ko wi'etee jaahu, ko wi'etee duuɓi, ko wi'etee teddungal, ko wi'etee ɓiɓɓe, ko wi'etee laamu. Ko ɗum ɗon fof wi'etee alkhayru, ko ɗum wi'etee biyadikal khayru. Jooni non, denndaangal ko tagi kon fof, fuɗɗori ñuuñi ndin, kañum e marwa ba, e ibnu Aadama o, e lingi ngin ka nder wa, e gimɗi ngin ka leydi fetere. Allah daali, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha." Alaa hay gootel riɓowel wongel ka hoore leydi ɗo, sinaa Allah fawii arsike mum on. Ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Himo anndi ka ngel wi'ata ɗon bimbi miɗo, mi hewtii. Mustawda'aha, ka ka ngel waylotoo ɗon bimbi ngel yaade ɗaɓɓugol arsike. Mustaqarraha, ka ka bureau, maa ka table, maa ka atelier. Laawol kisal ko laawol peewal. Maa ɗum daanga, on tigi wonnoo ka nder reedu neene mum, e si tawi o tippike ka yaasi, situation ji ɗin fof hari regilaama arsikaaji ma. Yilti Allah waɗi honɗum? O ndaari kala kun o tagi kon fof, o waɗani ɗum magasin mum. Magasin mum ko foofata ko, magasin mum taaɓanɗe mum, magasin mum cellal mum, magasin mum duuɓi mum, magasin mum teddungal mum, fof mum o waɗi e magasin mum, o soki, o jogitii saabiije ɗe. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Alaa hay huunde ko men tagi ko, sinaa meɗen jogii magasin mum. Jooni non koy magasin o e arsikaaji, e cellal, e duuɓi, e jaahu, e teddungal, e laamu. Koy no mari saabiije, ko ɗum non o soki, o jogitii saabiije ɗen, ko ɗen saabiije, ko min on ko kalimatu ghayb e kalimatu khayr no lontondira, hino firindira, ƴettee Qur'aan. Wa indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu. Kanko jogii saabiije mbirndam ɗam, saabiije koy magasin hoy, saabiije ɗin arsikaaji, o wi kanko jogii, hay gooto anndaa ɗum so wonaa kanko. Kala nodduɗo goɗɗo sera, mbii mi arsikete, mi lamminte, mi watte ɗum ɗo, wallahi haray naa goonga o haali. Ko wanno o jogaaki saabiije ɗen, ko gooto jogii ɗe. O wi hay gooto anndaa kadi ka ɗe woni, si wonaa kanko. La ya'lamuha, al-ha'u ta'udu ila al-mafatih. La ya'lamuha, ay la ya'lamu hadhihi al-mafatih illa hu, al-wahid al-qahhar. Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe yetta mo. Himo fewja e dow ko o tagi ko. Kanko woni galo. Kanko tun mari. O heddi ko o wi ko waati ɗum. Ɓay ɓe wi'ay wondema wiyaaɓe no mari ɓen, sa ari bimbi tawa ɓe yalti. Aroya e futuro ka ɓe hewtaali ka, honɗum yaltini ɓe? Kala ɓe heƴa, ɓay ɓe heɓi. Ɓe heɓaali yaade, way fuɗɗi ɓe heɓi. Heɓuɗo on, galo on ko gooto. O noddi fof, o wii kala lanndiiɗo ma fii am, taa ko tarwiisi hum o lanndoto, imma ko faalaaɗo ɓiɗɗo, maa ko faalaaɗo visa, maa ko faalaaɗo ɓeyngu, maa ko nawnuɗo no faalaa ndikkude, maa ko faalaaɗo jawdi, lanndiiɗo ma fii am wo miɗo ɓattii. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i idha da'ani. Si ɓe lanndike ma fii am miɗo ɓattii, miɗo nootoo noddaagu nodduɗo lan. Nootagol ngol naa wi'ugol naa ko jonnugol, ko jonnugol ko lanndii ko. Sabu nodduɓe mo ɓe o nootii noddaagu mum ɓe fof, o jonnunoo ɓe ko ɓe lanndii ko. Kadalik, wa laqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Nuuhu nodduno men. Nuuhu nodduno men. En mba moƴƴi jaabiiɓe. En mba jaababuyee moƴƴo waɗi. Wa najjaynahu wa ahlahu min al-karbi al-azim. Men danndi mo, kanko e ɓe wondi ɓen e koforu karb. Bi maana pewjal bonngal, pilan bonɗo, lette sattuɗe, satteede ɓoolanaaɗe, ɗum fof no waawi wonde karb, min al-karbi al-azim. Yirti ɗon Allah subhanahu wa ta'ala, o bonto tun, o hollaali no scénario o waɗiri non. On aaya ɗon, o wi ɗum, men noddano, men nooti, men danndi ɓe ko hulɓini. Kono scénario on tigi no film on ko waɗiri non, o Suratul Qamari explique ko. Fa da'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Fa fatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir. Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufur. Wa laqad taraknaha ayatan fa hal min muddakir. Fa da'a rabbahu, o noddi jooma makko. Tawi ko on noddetee. Aan ɗo woyo noddu on. Maa fii ɗo woyo noddu on. Ko on tun gaynata. Ko heddii kon ko kono fanaare. Laaɓa. Fa da'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Jooma yo mi koolaama. Sa araani ɗo ɗo haray boni. Tawi nden ñande mo jiɗi ko honto ballal ngal iwtirta. O attaquaama nano e ñaamo. O sabotaama. O fiyaama haa o faɗɗaama. Jiɗi ko honto ngal iwtirta. Fa fatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir. Men udditiri dambuɗe kammu ngun. Men udditiri ɗum ndiyam juurooja. Ndiyam saaƴooja. Fajjarna al-arda uyunan. Mba Allah no waawi yewtude ɓe, en mba haala Arabu no lolni ɓe. O wi'aali, men ɓulliti ka leydi ɓulli. Ko ono wiide men ɓulliti ka leydi ɓulli. Ko o wi ko leydi ndi watta ɓulli. Leydi ndi feera haa kadi. Tawi anndaaka ndiyam ɗam exactement honto ɗam woni iwrude. Men seekiti leydi ndi fof may, men watti ndi ɓulli e canɗi. Ndiyam ɗam iwri fof avec une haute pression. Leydi ɗama iwri dow avec une haute pression. Tippi huuɓiti. Tawi e nder pays o fof alaa ka hoore yaltitata. Kammu ngun e leydi ndin jogondiri ndiyam. Jente Qur'an. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Ndiyam ɗam fotti ɗam lootondiri. Wata sikku wondema e awa. Tigi tigi o Allah perdi contrôle. Ndiyam ɗam accitike na haa ka o faalanooɗo. Parce que aya ɗo, ko sifori ndiyam ɗam no ɗam ardino. No wayi si tawi accituɗam on, o yiɗaano yo hewtu haa ɗo, sabu feƴƴituno, o ɗon si aya ko wi hari ɗam feƴƴiti, kono ɗam feƴƴitaali o ɗo aya, renndini oya. Oya aya ifa, inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya. Tuma nde ndiyam ɗam bewno, mi rondi on, kono jaka yo ko ala amrin qad qudir. Koye dow fiya, mo tata o kantilaama, o eɓɓaama. وحملناه على ذات ألواح ودسر. Men rondii mo e joomiraaɓe laaɗe e bontinje. Haqqille landoto. Tuma leydi e kammu jogondiri ndiyam. Anndaaka ko honto woni funnaange, ko honto woni hirnaange, ko honto iwra, honto sutaa, ko honno on navigation wonirta. Hannde, savanɓe porto, wonɓe universitéji ɓurɗi mawnude, si waɗii étude ko honno kallaano ɗon doggirno e hoore on situation ɗon, ɓe faamataa hay huunde. Parce que équipage on e situation on e conjoncture on waawataa jonnude laana kan direction. Ko ɗum waɗi patron on o wi'i nden ñande kanko wonnoo doginde, تجري بأعيننا. Ɓaawo ɓe nder ton. تجري بأعيننا. Hika yaara e ley contrôle amen, e ley yiɗugol amen, e ley faale amen. Allah daali ɗum ɗo ko heɓata sifa ni njoddi ɗo o, جزاء لمن كان كفر. E hino ɗo njoddi dariiɗo yottinani Allah duuɓi 950. Mo yottinande Allah, himo letteede. Ko ɗum ɗo o yoɓitirte. Allah daali, ولقد تركناها آية. Ko feƴƴi ɗon ko o situation. Ko Suratu Saffat fontunoo kon to. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. Ko Suratul Qamar explique kon haa gasi. Allah daali o situation feƴƴuɗo ɗo, ولقد تركناها آية فهل من مدكر. Min accii ɗum ɗo maande mawlanaande ko waajitorte. Allah daali ko hombo tawti heɓoto jaɓoowo waajitorte ɗum ɗo. Ɓayde ɗum ɗo no yoni waaji. Ɗum ɗo fof muɗum no firti ko woni ɓaawo ko. Ɗum ɗo no firti ko woni ɓaawo. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستتب. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. Allah daali, dariiɓe wonti bandi, wattini janfagol, fena, tooña, wujja, wara, hippa ƴiiƴam, lorra peydi fof, lorra leydi fof. Allah daali, ndaaraade ɗo, ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. Gonɗiile ɗo ari e maɓɓe, ko anndanɗaa hoore ma, koko feeñi, koko laaɓi. Kabaruuji, des récits, ko français wiyata kon des récits. Parce que récit no ferte histoire. Comme ça décrit quelque chose de passé. الأنباء no seedi التاريخ dans le langage français et arabe. ولقد جاءهم من الأنباء. Certes, ils leur sont parvenus des récits, ما فيه مزدجر, dans lesquels se trouvent des signes, ما فيه مزدجر, حكمة بالغة. En mbaɗi ɗum noon ko waajuuji, en mbaɗi ɗum noon ko yewtereeji ɓennduɗi, en mbaɗi ɗum noon ko kaawesaaji laaɓuɗi. Ɗum fof firetee حكمة بالغة. Kono noon, فما تغني النذر. فما تغني النذر waajaaki ɓe. E leydi goo hari woɓɓe, radio kamɓe udditirte, télé kamɓe udditirte, radio kamɓe fermirte, ko fii maɓɓe wowlete, ɓe ɓornay fof daneeji, fii maɓɓe wowle. Kala ko ɓe winndunoo yeeyiraama siga, hannde fii maɓɓe wowletaake. Allah halkiino on groupe ɗon, halakataano. Woɓɓe goo artoy, tawi kala ko ɓe wii ko ɗum jokka, kella ama, cuuɗi yimɓe liɓa, boneeji waɗi, hannde fii ɓe wowlataa. Woɓɓe artoy no ñoroo, no sijjoo, no ñaaɗa, ɓen ƴettira doy ɓe naɓa ɓurti. فما تغني النذر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. Qur'aana wii, فتول عنهم, yo ɓe woni sera, wonira sera, heɗoɗaa. Wanaa fii neɗɗo bewɗo, siŋiiɗo e hoore tooñe e fenaande, o luttitirtaa konngol ngol. Lanɗo on ko gooto, jon doole on ko gooto, ko yeddindiroowo fiyaakeeji. Qur'aan tigi ko ɗiɗo ɗum jippini. Ɓee ɗoo ko nii situation maɓɓe feƴƴiri. Kala ko wi'aa ko jabaruutu, Kala ko wiyaa ko bandi, Allah sélectionne laamuuji bandi ɓurɗi hooloraade hoore mum no jogii doole, o addi fii maɓɓe e Suratul Qamar. Kake, o sakkitori seeku bandi on tigi. Si tawii ko aadinkooɓe, ko hoolornooɓe no jogii doole, ɓay o gayni fii ɓeeɗa, o wi'a ɓeeɗa ɓen kadi, kamɓe kadi ɓe huuwondiran. Kazzabat Aadun bin nuzur. Inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir. Tanzi'u nnasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Fa kayfa kana adhabi wa nuzur. Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fa hal min muddakir. Ɓee ɗoo kadi wi'ano no jogii doole. Ɓe yeddi, ɓe bewi. Ɓe geri ko ɓe faala. Ɓe yeddi, ɓe bewi. Ñande annabaajo maɓɓe o wi'no awa ko ɓe halkete. Gooto kala e maɓɓe mo yiidi o wi'a enen, a nanii ko wi'a, wo ɗum halka en. In, no woodi ko ɓuri en jogaade doole. Ko kala e maɓɓe wi'a, "Man ashaddu minna quwwa?" No woodi ko ɓuri en jogagol doole. Allahu ɗan ɗon subhanahu wa ta'ala heɓinani ɓe ñalaaɗe maɓɓe, nde ɓe waɗi spécial, si ɗen hewti ka wonɗaa won ko yaha faweɗaa. Sina ɗon ta yaw, fi yawmi nahsin mustamir. O acci haa ɓe fof ɓe mooɓondiri gooto manka, o immini henndu e maɓɓe. Ndu wi'i ñalla, mo kala yeeso mum wojjiri wa yiite, tinto gasa yeeso ko wojji. Honno yirɗaa lan? Yeeso ma, ɓinngel, honno yirɗaa lan? Ko yeeso mum wojji. Ndu wi'i boyi kadi, jeece ɗe rawni few. E yeeso am ko raw, yeeso am ko raw. Ndu wi'i boyi kadi, jeece ɗe ɓawli kir. Yeeso am ko ɓawli, yeeso am ko ɓawli. Allah subhanahu wa ta'ala halki ɓe, taƴƴiti ɓe. Ɓe waawi wa binndeeje leɗɗe. Ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. E aaya goo ka Suratul Haqqa, Qur'aana ni, "Fa hal tara lahum min baqiya?" Ke a yii batte ma. Ɓen ɗon ɓe halkaa, ɓe remi laabi ɗi. Yiltoy kadi seeku bandi ɓurɓe ɓen bewre feetere. Ɓen ɗon kadi daroyi wi'i, ɓuri mum alaa jogagol doole. Ɓay gendarmerie nationale on kamɓe jogii. Ɓay police nationale on kamɓe jogii. Kamɓe militaire ji ɗin kamɓe jogii. Ɓe wi'i ɓuri maɓɓe alaa e doole. Kazzabat Samuudu bin nuzur. Fa qaalu abasharan minna waahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur. A ulqiya dhikru alayhi min baynina bal huwa kadhabun ashir. Saya'lamuna ghadan manil kadhabul ashir. Saya'lamuna ghadan manil kadhabul ashir. Madari ɓee ɗoo kadi yedduno. Ɓee ɗoo kamɓe ko annabaajo on ɓe attaque direct. Ɓe inni menen e teddungal amen, menen e ɗuuɗugol amen, menen e jogagol amen doole, menen e lasiliyaakal amen. E hara ko neɗɗo gooto jeyaaɗo e amen kadi woni ko men jokkata, on hara men faayii laawol, hara men faamaali, hara men hertii aduna o, hara men hertii communauté internationale. Basharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur. A ulqiya dhikru alayhi min baynina. Mo waawi heɓude ngal teddungal, mo waawi heɓude o wahayu o annabaaku on titre hakkunde amen meɗen ɗo, ko tawi hay gooto e amen lutta, o tawi ko won demal. Bal huwa kadhabun ashir. Ko woni haqiiqa o, o ko fenoowo. Feññintinɗo fenaande, heewɗo bonki. Kadhalika saya'lamuna ghadan. Ɓe aray anndude janngo manil kadhabul ashir. Ko hombo woni on fenuɗo, tooñuɗo? Inna mursilu naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wa nabbi'hum anna al-ma'a qismatun baynahum kullu shirbin muhtadar. Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar. No daani men ɗaɓɓanay ɓe nanngorgal. Wona ko ɗum. Kono aranaa ɗum, ko ɓe wondi e mum ko. Tawi leydi ndi, histoire may, aada may, jangol ko nokkun gootum, ko dullitorte ko fof e ndiyam ko ɗon. Allah jonni annabaajo on ngelooba. Ɓe ngelooba man si ari yargol ɗo, ɓe ratto ma. Annabaajo o wi'i hannde kadi Allah senndi. On haray joogo ñallal, ngelooba man jooga ñallal. Toon ɗo ɓe yaridayno e ngelooba man, hari ɓe tonji ma. Taw si ɓe jaɓay ngelooba ɗum ñallal ngal fof, kamɓe ɗum ñallal. Allah no annduno ɓe jaɓata. Ko ɗum watti Qur'aana wi fitnatan lahum. Ko ɓe nanngire, faslabhum wastabir, sabu affaire o hewti. Ɓe daroyi, ɓe wi, "Mem, menen e ngelooba men sennda ndiyam. Enen onon sukaaɓe, ko on no wattinani en taƴƴitude ngelooba ma mutta ɗo?" O wi, "Ndara ko kaari, ndara ko kaari, ko kaari yo alaa, ko kaari." Tawi ko on fof fottani no anndi fof ɓuri bonde mo jikku. Wa nadaw sahibahum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. O wari ngelooba. Allah subhanahu wa ta'ala immini haa taango woo. Fa kayfa kana adhabi wa nudhur? Inna arsalna alayhim sayhatan wahidatan fa kanu ka hashimin muhtadir. Malaykaajo Allah immini. Malaykaajo on tawi e maana bonnuɓe ɓen e misal hino saafo. Malaykaajo on ari haa Amérique, haa Amérique. O haaci ɗon nde wootere o yehi. O fewti ɓe, o haaci nde wootere ɓen o yehi. Haacaango malayka nde wootere, ɓay Qur'aana wi ko sayhatan wahidatan. Haacaango nde wootere ɓen malaykaajo on haaci. Ɓe fof maɓɓe ɓe rondondiri kamɓe e cuuɗi maɓɓe, e mummunteeji maɓɓe, ɓe fof ɓe muñƴitii, ɓe sumi, ɓe lankitori, wata mooɓii huɗo a sunnii ko haa ko ɓawli a accii ɗo. Ko ɗum wiyetee hashimin muhtadir. Maa ɗum hara mummunteeji nayi e dammi ari tawi huɗo welko, ƴakki haa kadi tuttitii ɗon accitii, ko noon ɓe laator. Kadhalika, fa kayfa kana adhabi wa nudhur, wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fa hal min muddakir. Annde ko wiyetee manngu ko, ko wiyetee doole, ko wiyetee teddungal kon ko taguɗo on jeyi. Kala faalaaɗo heɓude teddungal, o jaɓay ko Allah wi ko. Ko jaɓuɓe ko Allah wi kon ɓen, ko ɓen teddi, ko ɓen luttiri e teddungal ngal kadi. No senndino ko wiyetee teddungal ko neeɓi. Ndar ɗum si tawi ɗam da tawa. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Ko wiyetee teddungal kon ko Allah jeyi, kañum e nelaaɗo makko e gonɗinɓe jaɓɓe ɗum. Ko heddii kon ko jaasi, kala ko beri, ko sakkitorta ko jaasere. Kala noon ko ɗum piti pitinni, kala ko ɗum holli bonɗi, kala ko ɗum mooɓi bonɓe, kala ko ɗum mooɓi doole, ɗum ko fuufala fof, ɗum ko yanoo ɗum. Teddungal ngal ko gooto jogii. Yilti Allah subhanahu wa ta'ala, o yewti kadi fii bandiiji goo kadi. Ɗee ko bandiiji. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa laqad jaa ala Lutin bin nuzur." Allah daali, gonɗi ari e yimɓe Annabi Luutu ɓe waaju ngu. Ɓee ɗoo, Allah sifii ko honno o halkiri ɓe, honno o bonniri fii maɓɓe. Wa laqad jaa ala Lutin bin nuzur. Gonɗi ari e yimɓe Luutunkooɓe ɓe. Ɓee ɗoo, bal kazzabat qawmu Luutin bin nuzur. Yimɓe Annabi Luutu ɓe, kamɓe kadi ɓe fennuno nelaaɓe ɓe. Ko nelaaɗo gooto, kono fii on ɗum jam'u arani. Bin nuzur. An nuzur ko jam'u naziir. Wiyaama naziir gooto waajotooɗo, nuzurun ko ɓe buy, no woodi kadi haa ɓe ɗiɗino. Hada nazirun min an-nuzuril ula. Ɗo ko waajotooɗo, ko jeyaaɗo e waajotooɓe arani. Allah daali ɓee ɗoo, kamɓe kadi ɓe fennuno, ɓe bewno. Inna arsalna alayhim hasiban illa ala Lutin najjaynahum bi sahar. Ni'matan min indina, kadhalika najzi man shakar. Wa laqad anzarahum batshatana fatamaraw bin nuzur. Wa laqad rawaduhu an dayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nuzur. Wa laqad sabbahahum adabun mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Inna arsalna alayhim hasiban." Ko keni yiite, wonnungi e kaaƴe, wonnungi e bombuje, wiyete hasiban. Allah daali ko ɗum tun men neli e maɓɓe. Illa ala Lutin, si wona yimɓe wondunooɓe e Luutu ɓen, najjaynahum bi sahar, ka wedde. Fajiri on feeri feeraani, ko ɗon ɗon men danndi ɓe, explosion waɗi ma o, ɓe halki nanni nde woɗɗe. Sabi noon, Allah subhanahu wa ta'ala ɓay faalaama halkude ɓe. Annabi Luutu ko annabaajo heɓuɗo, ko annabaajo e gooto e faade. Parce que annabaaɓe fof heɓuno gooto jogiiɗo doole ko dari takko mum walli ɗum. Hay si fofay kono araɓenno ɗo. Kono kanko ko jaɓunoomo kon fof, alaa doole, alaa goɗɗum, heccaaki hay nokku, naa waawooɓe hay huunde. O heɓaali ballo. Ko ɗum waɗi so wiino, "Aw aawi ala ruknin shadidin." Haa mino marno min hay gooto jogiiɗo doole ko walla tawi alaa kanko. O sonjaa, o ɓittinaa duuɓi haa kanko, haa Allah wi, situation on lannay bimbi nani. Bimbi. Kono ka alam tara, Allah wi mo bimbi haray fof gasi, bimbi haray fof gasi. Hakke maa ko ɓitti ko sonji, tawi bimbi no neeɓani mo. Qur'aana yii e makko, Allah yii ko suuni kon, ko haani kon, ko bimbi o waɗi ko Allah yii. Alaysa subhu bi qarib, enen ɗum, enen bimbi won ɓattaani. Tellement que ko annabaajo Allah o ɓitti. Ko ni bandi nanngirta leydi en otage, lorra ndi, tampina ndi, hay yimɓe mayri sikka hannde kadi heddaare watta ɗum ko watta Allah. Alaysa subhu bi qarib. Maana wi, illa ala Lutin najjaynahum bi sahar ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar. Tawi ɗo, nde o yeetanoo wondema lepte ɗen aray, o sikkitaaki, o waɗaa e ɗiɗi, ko jooma makko haalata ko, o yiɗi, anndi toon annabaaɓe no yurmee, ko ɓe lorri mo kon fof. Beru ɗum tambum hakkunde fewndo ɗon e bimbi on, himo faalaa yo fof feewu, hara ko Allah wi aray kon hewtaani ɓe. Qur'aana wi, "Wa laqad anzarahum batshatana fatamaraw bin nuzur." E hari le o lertinii ɓe, hari o wurminii ɓe lepte amen garooje ɗen. Kono fatamaraw bin nuzur, ɓe sikkitii ko wi'aa ko. Ɓe sikkitii ko wi'aa ko. Ɓe waɗi e ɗiɗi, ɓe inaa goonga waasaa wonde. Ko wonno ɓe yi'aali doole goo, ɓe yi'aali l'armée, ɓe yi'aali force, ko ɓe yi'i ko rewɓe e faykoy booboy no iwtiri ɓaawo makko. Hiɓe anndi ɓe waawanaa ɓe hay huunde. Wa laqad anzarahum batshatana fatamaraw bin nuzur. Wa laqad rawaduhu an dayfihi. Ɓe ɗaɓɓirno mo hoɓɓe makko ɓe fii bonki. Fatamasna a'yunahum. Men monti gite maɓɓe ɗe. Ko ɗum Allah waɗi ɓe. Allah wakkir hoƴƴudu maɓɓe ndun e yeeso maɓɓe ngon gootu. A tellindiraaki mo fewti emo holti, no hoƴƴudu wayi non, ko non geese maɓɓe ɗe wawno. Ko non Allah halkirnoo ɓe. Qur'aana wi, fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Wa laqad sabbahahum bukratan. Gomɗii tawanii ɓe bimbi subaka. Sabbaha, ɗum ko min sabah. Si wiyaama kadi bukratan ya akhi, haray fekkitii wonde jooni bimbi. Wa laqad sabbahahum bukratan. Adabun. Fa'ilu on ɗo ko adabun, ko ɗum woni so woni marfo. Kare fa'il mo lombi hakkunde ko metti faamu. Wa laqad sabbahahum bukratan adabun mustaqir. Lepte mustaqir ñiiɓooje, ko lepte ɗe ɓe fewtu waɗi si aaya wi mustaqir. Ko lepte ɗe goɗɗo e maɓɓe wiyata jaka ɗum feƴƴuno, alaa fillitotoo, lepte ɗen ko mustaqir yaa. C'est-à-dire, si ɓe halkaama haa gasi, ɓe maayay, ɓe luttay, ɓe immitoo kadi e ɗen lepte, ɓe ñaawee e ɗen lepte, ɓe naatee e ngey yiite, taa ɓe jaɓataa, ko ɗum waɗi aaya o wi, adabun mustaqir. Nayi wona. Ko lepte ɗe alaa fekki. Wa laqad sabbahahum bukratan adabun mustaqir. Kayfa kana adhabi wa nudhur. Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fahal min muddakir. Yilti Qur'aana aroy noon e teeku banndi ɓen ɗo fof. Teeku banndi ɓe wiyaaɓe ɗo fof. Fof ɗo ɓe fof wiiɗo haa ɓe ɗo fof ƴoƴa. Ɓe alaa takki, ɓe jannga. Lamme ɗe ɗumannaaki. Ɓe waɗaano, ɓe wattirani hay Firawna. Hay ko neɗɗo marɗo hakkil, faheejijo, wawɗo bonki. Teeku ko wiyetee ƴoyre. Firawna. Si a janngii fii Firawna, moƴƴa, moƴƴa noon. Parce que on tigi ndaari fii Firawna ka Qur'an, ndaari fii Firawna ka defte taarih, heɗike e junngo kala mo goɓɓe, janngii fii Firawna ka lekkol, ka université. Première année droit, no woodi matière spéciale wiyeteeɗo histoire comparative des institutions. Ko ɓe janni men ko hombo wiyetee Firawna, ko honno joɗɗinno laamu mum, ko ƴoyre honto o gerdi haa o laami ɗum fof wontaani. Histoire comparative des institutions. Qur'aana wi'i fii on ɗon kadi, "Wa laqad jaa'a aala Fir'awna an-nudhur, kadhabu bi ayatina kulliha, fa akhadhnahum akhdha azizin muqtadir." Defte Qur'aan, Allah daali, konti arno e groupe Firawna o, e gouvernement Firawna o. Gouvernement Firawna o. Firawna no marno président e gouvernement. Kañum e koponji e conseiller, conseiller ɓe Firawna. E président institution ji Firawna ɗin fof, e gouvernement mum, e gouvernement ndenderjo Firawna on, Qur'aana wi ɓee ɗoo, ko ɗum fof wi'aa ɗoo, "Wa laqad jaa'a aala Firawna an-nudhur. Kadhabu bi ayatina kulliha." Ɓe fenni aayeeje amen ɗen ɗe fof. Ɗe fof. Ko Firawna tun, kañum kadi aayeeje ɗen ɗuuɗiri sifa o noone ɗo, tawi hay gooto o jaɓaani. Aaya ko Allah daali, "Wa laqad araynahu ayatina kullaha fa kadhaba wa aba." Min holluno mo ɗe ɗe fof, kono min faamodiraano. Min holluno mo ɗe fof ɗe, min ettanino mo ɗe, kono min faamodiraano. "Kadhabu bi ayatina kulliha fa akhadhnahu akhdha azizin muqtadir." Ye, min nangi mo nangande tedduɗo hattan Joomiraaɗo. Tedduɗo, azizin on ko faandaa ɗo, ko ɓay tagu ɗo wiino regilay mo. Yewtotaake haa tourné o ronka regilde mo. Goɗɗo wiyata, "Aa, ko wiino ko marsaano, anndu ko ɗum jeyaaka e aziz." Muqtadir, hattanɗo jogiiɗo doole, wowɗo faccinde, wowɗo regilde, ko ɗum wiyetee muqtadir. Akhda azizin muqtadir. Allah daali, ɓee sifaaɓe fii mum ɗoo fof, no ɓe fuɗɗori. Ka ɓe fuɗɗino ɗen sifaade haa fewndo ɗoo, Allah daali ɓee ɗoo, ɓen ɓe wonanaaɓe ɗoo. E ɗii bandiiji ɗoo, ɗii. Akuffarukum khayrun min haula'i. Enen ko seeku bandiiji mon ɗi, bandiiji, seeku bandiiji mon ɗi, ɗi annduɗon ɗin fenooji, warooji e hoore tooñe, jattooji. Khayrun min ulaikum. Ko ɓee ɓuri on khayrun ɗon na moƴƴugol. Khayrun ko ɓurde bonde. Khayrun ko ɓurde aalagol. Khayrun ko ɓurde wi'ugol no jogaade doole e lerɓe. Kaa hara ɓe luttuɓe ɗoo hino fena, hino tooña, no wara, kamɓe hiɓe jogii signature ka buku Allah ɗoo, wonndema yo ɓe gerku ɓe faala, kamɓe ɓe regirtaake. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Kaa ɓe wi'e woni ko ɓe force coalition, ko ɓe allié. Ko ino siŋa, leydi seraaji ɗin fof no joɗɗinaa, no siŋa, haa gasi no prépara. Yaquluna nahnu jami'un muntasir. Qur'aana wi, awa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ko pellet le, kala ko goɗɗo siŋi e bonki e fenaande e tooñe, ko neeɓa maa yaawa, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ƴattayo. Ɗon ɗo o mooɓuno force ji makko ɗi. O wi ɓuri makko alaa. Pinkaaje ɗe tata e portooje o felliraande haa hannde. E char de combat ji maɓɓe, e financement ji. Ɓe yaltinino ceede tawi ɗo hino ka nder konu, hino fokkiti, tawa himo felliti ka kammo o woni. Hakke maa ko o rattiri, o nanngirtaake dow, o nanngirtaake ley, hino jawle, hino pinka. Hannde gonɗo ceede tawi ɗo. Suno ko nan Milosevic. Ko waɗi Bosnie Herzegovine. Ko waɗi e ɗen leyɗe ɗi, ñande goo ɓe darnuno guluuji 13 ibnu Adama, ɓe waɗini ɓe gooto gooto. Ɗon ɗo woni. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. No gaani wallahi ɓe fooloy. Kala wonɗo e hoore fenaande, e hoore tooñ, no ɓee ɗoo regiliraani, heddiiɓe ko nii regilirte. Qur'aana wi'i, "Wa inna lilladina zalamu zanuban mislu zanubi ashabihim fala yasta'jilun." Kala dariiɗo e hoore tooñ, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. E bani sa'atu ma wayno hiɓe happana. Wa sa'atu adha wa amar. Happana. Ñande hewti wonɓe halɓe. Jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe julɓe ɓe. Yo ɓe jogo peewal e kulol Allah e nunɗal. Ɓe jonnita manngu ngun e teddungal ngal e polgal ngal gooto bajjo seniiɗo o. Ɓe fotta. Hara na anndi e liɓugol leñol maa bonnugol fii goɗɗo, kono ko hiwugol hoore mum e ko jeyi kon fii o waawa wuurde saako teddi. Ɓe sabboo taguɗo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Abono ko seen Oustaz Taibou ɗo fii kala conférence waɗaaɗo ya hendo mo, wonaa ko sati. A waɗiray sugu no kollunku woni waɗirde ɗo ni ko senngo les vidéos. Ɗo ko spécial fii bayaana Oustaz Taibou tun waɗetee ɗo. Si ɗa faalaa bayaanaaji maɓɓe ɗin fow ko ɗo tun abonotoɗaa.